Allah amin to ayiben yumpan be ayaji amin Allah amin ko de kadi ka taaki kanum en yumpan be ben ma Allah amin ko de umri be ko do ku way Allah amin ko de gaynuno be gañi de katibe ko de kadi be gañay Allah amin ko de kitori be wadbe ko de kitori de wala kitoro be maje jogoto de hitorobe e kitoraka e kitoraka biata e kitoraka fulful de wala heri wa yawa e kitoraka tawalle wa yimbe jimen de ki fulful de wawaka e bibe ekkitito arabre hebaka fulful de lortanama fulful de ya diluna acci amna wi adilli ekkitan arabre du jola harde don du warti se khair كابتن كيفن خير دير الرابع دوم الخير خير دوم ذلك الكتاب ده أتون دفتر